Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibril Lamo Kuudal Plaku TV. Hande bo mi waddani en dedei lawol ngol goɗɗo tokkata yaha waɗa WhatsApp muɗum be address email e nonnon ko numero maɗa je a maɓɓitiri WhatsApp majji, nden to a sanji telephone a foti a maɓɓita WhatsApp maɗa a lornita to ni address email mai a waɗino ɗum ha WhatsApp. Lawol ngol a tokkata yaha waɗa address email mai on en mari haje ha en holla himɓe. Watan en hakkilo ha nder videowol mai larengol ha ngol timma. Arande mai ni derɗiraaɓe, to hande on feni warugo chaine amin Kuudal Plaku TV, on lara gal jungo moɗon nyamo, on tawan bindi ɗo windi sabone, on mema dow maji, to on memi dow maji ɗum waddanan on toɓɓere, on mema dow toɓɓere mai, on mema dow mare ha to nde ɓalwini. Ɗo kala ko min yerɓi fu wawan jippa telephone moɗon, ko da min yerɓanai on liyeng mai. E nonnon derɗiraaɓe, to on lari videowol amin ngol fottani on habde on waɗana ngol share gal jungo moɗon nano ɗon tawan jungel on ɓiɗɗa dow ton hollugo on yiɗi videowol mai. E nonnon on waɗana min commentaire ko kala on winda ko mashallah ko noi, to on ɗo mari ƴamol bo on fe'ina ha commentaire, mi wawan mi waɗana on videowol mi yerɓana on. Arande mai ni en nasta nder WhatsApp ya mi holla on dedei non assosirta address email mon ha WhatsApp, ko da numero telephone moɗon majji on foti on lornita e konte moɗon mai be address email. En wara en nasta nder WhatsApp moɗon banni. Ɓawo to en nasti nder WhatsApp sai en wara ha ɗo ha toɓɓon taton ɗo, to en wari dow makon banni sai en wara ha parametre. To ni dow parametre sai en wara ha ɗo ha windi konte. To ni dow konte sai ha tataɓum ɗo en tawan ɗo windi address email, en wara en klika dow address email. To ɓe waddani en banni sai en dirta ha les ha windi ajoute in address email, en wara en klika dow ton sai en wara en waɗa address email je en yiɗi en waɗa man. Amma address email mai wona ha telephone maɗa kam. Mi waɗa bana min mi waɗa address email am. To mi waɗi address email mai en waɗa suivant. To ni suivant, nda ɓe holli on babal waɗugo kode, ɓe yerɓanan on kode ha address email moɗon mai, on hosa kode mai on waɗa. En wara en nasta nder Gmail en tefa kode je ɓe yerɓani yam mai. Wala nda ɓe yerɓani yam kode ha dow ɗo 975 030 975 030. To mi hosi ɗe mi waɗi ni, mi ya dow windi verifier. To mi dow verifier banni mi tammi on lari address email am joɗi ha ɗo. Mi tammi on lari address email am joɗi nda ɗum ha ɗo. Ɗo kala ko dedei to mi waɗi banni ni, ko numero je mi maɓɓitiri WhatsApp majji, mi foti mi hosa dedei mi foti mi yaha gal address email am to ni ɗon ha telephone am, mi lornita WhatsApp am je numero kaman ɗo be dedei address email man, ko de wara gal address email mi hosa mi waɗa mi maɓɓitira WhatsApp. Mi tammi on fami derɗiraaɓe, ɗum hunde tilimde masin. Habde partage videoji amin ha nder fadaji kala haɗi hewtoto fu, on tawan babil ɗo windi partage ko bo ɗo windi sharing, on wara on iya dow ton ɗum waddanan on WhatsApp, Telegram, Facebook e ko nandi e majum, on partage ana sobiraɓe moɗon. On yettama, on yalanama khairu. Assalamu alaikum.